Allah sare to zahiri ni bismillahir rahmanir rahim kanjum woni ɓiɓɓe fulɓe kefta jangirde ko wooɗi ɓe nder gerle ma ne ɓe wantiri wontanamo nder kawye e ladde to kadi woodi masala sécurité modiɓɓe heɓta yaha nder ladde sosai bana nane kowa e hula sai o wi'a ɗum waɗa kidnapping mako to ayi minen fulɓe wato masala irin amin so itoto gaɗa wonta ɗon sosai ko ɓuri joni ma joni ɗum ma ne joni ɗum ma sakkiti to ɗum masala sécurité woni bonna ko ɗum ko ma ɗum woni ɗum bonni ko ɗum itay gudunmawa daga hukumaji daban-daban to Allah yari en dungu nder August shaka dungu inchallahu woodi hutu feere juutuɗum long vacation wakati ɗum min kawray ɓe kadi to Allah yardake ɓe jooɗo ɗum sati 7 zuwa sati 8 ni to lokaci ɗum inchallahu ɓe keɓay jangirde sosai to Allah yardake kadi ɓaawo ɗon lokacin Christmas kanjum ma inchallahu min hawritay ɓe bano ɗum sati 3 ni min gi'a koye ɗum to alhamdulillah min ti jomirawo to machallah ko joni admission ɗum to ɗum wartoyi admission sai ma ɗum itti ɓikkoy amma to ɗum heɓi modiɓɓe garɓe kap wala mo ɗum ittata so modiɓɓe fulɓe ummo ngara ballita no en giruɗon paami bacci ɗi ngam yiki on jogake ɓe kusan asaweji ɗo to andi ɓikkon to koson dama na bono minon ay mawɓe koye kollita kap koye nani koye andi kuma koye jogake koye andi koye jogake ɗum kuma ko e dagata gonɗa to modibbo Adamu a nder babiraɓe bacci ra on latake on e bawɗe moɗon on aliɓe ɓe ngari ɓe joɗake wakkati ɗi on ɗum fuɗɗay mottuki bacci ɗi ɓe gaɗa asaweje noye nanɗon ni gaskiya min nani belɗum sosai saboda wala ko ɓacci da wata sani ilmu so gaskiya min nani belɗum sosai min jaɓa min jini gwamnati wato hosiri nauyi bacci keɓi ilimi sosai iya daidai gwargwado sai Allah a ɓeddu